weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv futuru yoni to feralla to mbaña to ñabina to jawaldi to gurela cooga to hiccaja to tampidaro to atena to burguduna to buubo awdi to lewe to rufi awdi ko on takusan juula ha e nder galle ceerno abou diaba sow to beydela gawdi wuuro nayi ko taari ɗum kala ene jeeya gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o bismima hande subaka altine hande o sete timmuɗo palestinaɓe jeeyaɓe fedde Hamas to leydi Sénégal réfugié ji Mauritanaɓe tawateɓe nder leydi he guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeenayyi kolliri tigui wonde koɓe portuɓe laamu leydi Sénégal plainte yesso justice mo CEDEAO ɓe namdima kadi ndeɓe joɓete fodde 10 milliards taw ko franc CFA to leydi Mali waɗa boniɓe jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɓe mbaɗi janggu mumen janggu wari watto e kuninkoɓe leydi France ɓe hinde barkan tawateɓe nder leydi he to leydi Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo gonnoɗo hoorejo leydi ndi gartuɗo guila ñande alkamisa ɓennuɗo e nder leydi muɗum oɗo saaha ñalawma hande o namdi ko cergal hakkude makko e joom suudu makko biyeteɗo Simon Gbagbo bisimilla to leydi Tchad rewɓe tawateɓe nder leydi Tchad nder ñamena lamorgo leydi Tchad ñalawma hande o ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe e diño mabɓe yesso palais de justice mo leydi ndi namdade kay nde rewɓe nattata torlede hano hannirta ni e nder leydi he bisimilla moon e ketki hotondirte joni jañoɗen. ɓatake jettor e ɓatake jarnore ummorade e fedde yontaɓe e fedde yonta lobali tawateɓe nder leydi Gabon fedda yontaɓe lobali tawateɓe nder leydi Gabon e gardugol Harouna Diallo eɓe jetta eɓe jarna eɓe duwono dendagal bandiraɓe sehilaɓe e guure koddiɗe kala ko wayno Luggere naɓe haada bere naɓe Kombonaɓe gurela Dara naɓe ƴella palel Dande Maayo ko wayno commune mo Bokki Ladiénaɓe ko wayno commune Hawre naɓe commune mo Semme dendagal guure taari ɗum kala e commune mo Horkoƴere e ko taari ɗum kala e commune mo Wawde e dendagal guure tawateɗe nder hen eɓen jetta dendagal julɓe tawtornoɓe arnoɓe tawtorede ko fate uddidagol juma mabɓe on juma noon uddirnoɗo ñande 17 lewru korse hitande ujunnaji ɗi e nogas go gonɗen ɗum eɓe duwono on noon eɓe mbiya dendagal moƴƴere wonde hen e dendagal baraji goɗɗe hen kala yo Allah feccu en hen allahumma amina yettiniɗo ɓattake noon ko fedde yonta lobali tawateɓe nder leydi Gabon e gardugol Harouna Diallo. Ceerno Djiby Sy e ko safriyanke safaruji fina tawa Ceerno Djiby Sy ko jaadindo danawal e ɓalwal kala labɗo reedu malaɗo wune bawɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa sanne Ceerno Djiby Sy ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo jogui leɗɗe fannuji kewɗi ha tengte fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 17 fina yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafi ene yaltayma ha laaɓa Ceerno Djiby Sy ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade ɓe darantaki kala omo safra worɓe fiɗaɓe ustaraɓe goragu e jippiɓe leece kala Ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum
kala jiɗɗo waɗanede listihar ɗaccata ko indema inde nene maɗa o haalanma ha cikkama to ko nder ɓerde ma o huuɗi. ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe makko wonde base makko mawɗo tawate ko nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leggal bitegal Niktet. omo jogui kadi base makko to leydi Mali to Nioro tawate donc mi ñi kono wiye Samba Sy on numéro mum ko 90 22 94 71. ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskinallo safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo cheydineji mbahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo ɓorgal. ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal aroɓe yo gaddotto mbaɗiri ayeji mumen e safruji mumen. ceerno Djiby Sy kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko numéro makko téléphone woni 47 22 80 84 ko numéro makko appel ko numéro makko WhatsApp. omo wiya kadi dendagal bandiraɓe noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté e kala waɗaɓe vocal uji yo mbaɗ insisté e kala saaha siftanamo wona sala siftinamo wona salaɓe ƴettude mataw ko hewrede tan. ceerno Djiby Sy komo Allah libiri gandal hande mbadden dendo faade makko. kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine nogase goo lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goo kabruji men e ɗemgal pular ɗo e hablirde he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal to ko Saydou Abouba honno mbiruɗen gardidi kabruji men ko to leydi Mauritanie pudorɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani ko hoorejo leydi ndi altine hande o bismima o joddima e délégation timmuɗo taw ko jeeyaɓe e catala bitegal Hamas jeeyaɓe nder leydi Palestine e gardogol ardi sete o noon ko gardi ardi sete o noon ko biteɗo Ismaila Henniya ko altine hande nogase goo lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goo ɓe naati leydi Mauritanie ko hande kadi ɓe mbawi joddade audience e hoorejo leydi ndi to palais présidentiel to ɓe ummori noon koto leydi Maroc ɓe kolliri noon caggal jonde nde wonde kay eɓe jogui golle goɗɗe ɗeɓe poti gollade ɗo e nder Nouakchott lamorgo leydi ndi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Sidi Wula Zahaf ko jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollediɓe makko aleda hanki o ɓe kolliri tigui e nder waktuji nogase nayyi cakkitinoɗi ko temedde jeeɗiɗi e yimɓe sappo kolkisono tumanoɓe ya taw gondani e mboroso coronavirus e nder holkiso he noon nogase ɗiɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso neɗɗo goto hawle ladial 41 e nder ɓe cellano testama tawama ko négative woni tigui mboroso gasi mumen ha laaɓi pati galleji mumen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate nden ka ekkisal woni ministre de la défense hono Hanne Nawul Sidi o ummima Nouakchott altine hande o dawani o yaɓani koto leydi to o jaɓani koto Moscou lamorgo leydi Russie taw nawdinayimo toon noon ko tawtoroyede sommet taw ko sommet batto jeeɗiɓiwol ko fate sommet ko fate kay sommet ko fate session de sommet ko fate on sommet noon koko sommet baɗo to Moscou tawa on sommet koko fate sécurité mondial woni tigui ko fate nden ka ekkisala windere nde ona somi noon ko ñande nogase goo ñalawma hande o ha nogase tati lewru korse gonɗen du ko ɗen tigui somi o gasata somi o noon ko ƴewde peeje kayim e peccornoɓe poti wadde beele jaam duumiɗo beele jaam ne duumo e nder windere he kala ko 119 leydi noon ɗiyen 119 leydi moni hen kala ne adda jagoɗo mum kalfinaɗo ko fate nden kam e kisal woni ministre mum de la défense eɓe gadda kadi fodde 150 neɗɗo taw ko expert uji e fannu ko fati maintien de la paix et de la sécurité nationale walla mondial ha joni kabruji men e demgal pular to leydi Mauritanie mission taw ko docteur eɓe ummoriɓe to leydi Espagne ɓe namɓe jabbi ɓe puɗɗima tigui golle mabɓe ñalawma hande subaka hande o altine hande subaka ɓe puɗɗima golle mabɓe noon e nder Nouadhibou lobbudu yurmede ɓen noon ummori tigui koto leydi Espagne tawa addiɓe noon ko wadde toon ko wiyete opération chirurgie woni opération
opération oppirde yimɓe ha tengtinona e ɓeɗon yimɓe taw kadi ko joguiɓe ko wiyete déformation walla malformation joguiɓe déformation caggal nde kelnon keeɓi kele wodi tigui e terɗe mumen déformi walla caggal nde kebno cuumu wodi terɗe mumen boni wodi déformi ko ɗum ɓe gaari fewnidde hano hannirta ni on sette noon délégation noon hollirama tigui koɓe docteur eɓe jeeyo hen tata noon ko yaaduɓe fannu ko fate kayde banggue oppirde ɓeena joguiɓe déformation ngaji to banggue kay malformation ngaji to banggue caggal cuundi cuumi walla caggal ande kemno tigui kele eɓe gondi kadi e ɗiɗo wonɓe ɓen noon ko anesthise uji woni hedɓe ko fate ɗanninde ngal ɗon garal mabɓe noon e Nouadhibou jeeyati koye jokkodiral moƴƴal hakkude wuuro Nouadhibou hakkude commune mo Nouadhibou hakkude mum e oɗon ila biteɗo Île de Canaries tawateɗo e nder leydi Espagne hono biteɗo El Gassema Wula Bilal ko maire mo wuuro Nouadhibou o holliri hen weltare makko mawde no fewi o holliri tigui wonde oɗo mission ko mission ne jeeya mission ngaji ɓurɗi wadde fayida no fewi ɓurɗi kay woɗɗoyde e makko e ɗeɗon golle gollaɗe e oɗo saaha joni gonɗe gollede nder Nouadhibou kamɓe docteur ɓe kadi ɓe kolliri tigui dendagal ɓen ɓeɓe mbaɗata opération kala eɓe gaddori leɗɗe taw ko safuruji ɗeɓe dokkata ɗumen hano hannirta ni ɓe kolliri kadi maɓe kiblu docteur eɓe taw ko agent ji gollotoɓe nder oɗon hôpital e nder Nouadhibou beele kay caggal soɓe kooti saabu ko yontere ɓe mbaɗata ɗon beele kay soɓe kooti dendagal ɓen oppiraɓe ɓen heddotoɓe ɓen heɓlaɓe heblo moƴƴo ene mbawa toppitade ɓen oppiraɓe hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen fodde 59 sagata taw ko ɓuuri hen hewde ko mallinaɓe yinnoɓe natoyde leydi dongo Europe to eɗen suuda suuƴayi taw kadi ɓe taccirnoɓe jinno taccirde ko maaje kaɗeɗe leydi Mauritanie kollirama tigui wonde kay yogay hollirama tigui wonde ko lana mabɓe yuwi e nder maaje kaɗɗe yitama noon fodde 24 goski fuɗɗima yitede hen hollirama noon e nder 59 wonnoɓe lana kam ko hen tato tan woni ɓe Allah dandi ɓen tatoɓe Allah dandi noon hen ɗiɗo ko malinaɓe goto ko Côte d'Ivoire naɓe aleda hanki o noon hoorejo malinaɓe hoorejo fedde woni tigui président de malien won malinaɓe wurɓe e nder leydi Espagne to wiyete Tenerife wawi tigui hono Aboubacar Konaté ɓurɗo lollide Bouba wawi tigui arde ha to Guénadi Santana Lasté toɓe birnato ari toon waddeɓe hommage Moussa Sako ko goto e ɓe Allah dandi taw ko malinaɓe ɓe Allah dandi kay e oɗon duɗona yolere yo onon bateau joliɗo holliri tigui wonde kamɓe kay ko guila ñande 4 lewru avril ɓe jolno koɓe 59 ɓe jolno e laana ɓe ummori to maaje kaɗeɗo leydi Mauritanie o holliri noon laana kane wonno malinaɓe ene waɗi Mauritanie naɓe Sénégal naɓe wondude e Côte d'Ivoire naɓe mbiɗen ko nogas nayyi goski ko ɗum tigui woni ko fuɗɗi yitede heddiɓeɓe kala ha e oɗo saaha joni goskiji mumen jiitaka ha joni ko leydi kabaruji men e ɗemgal Pulaar so nomima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen leydi Sénégal noon Macky Sall wayno gayni ha laaɓi ko fati e tourné makko économique mo waɗanno e nder leydi he ma en ketto noon ma en ketto kay seeɗa e discours aji makko walla kalande makko ɗe o wanno hen haalande wonno ɗum koto Kanel ma en ketto hen haalande makko kanko Macky Sall horriɗi ndi boɗonde kam joni ñiri buna ala min fa namdi man tampi gaddane kam ñiri buna mais hay goto ala ñiri buna joni Fouta donc vraiment mi yetti on no fewi ɗum foof ko bellanmo tan no jiirimo hande Fouta noon jiirunomi hanki Fouta nde garanmi ɗo mi wino on so moni foof wiyanoma yo ruttuɗo jeeyano tuufeje doganta ko dooru maaro ɗum noon ko bellamayam artude Fouta ɗum ɗon alay saago yimɓe paama ɗum no jaratmi hande Fatick ɗo jibinami ɗo noon gardanmi walla no ko ɓuri ɗum gardanmi ɗo saabu ɗo fof fuɗɗi ɗum ɗon noon neɗɗo andat ɗo ummi andat ko woni nde wawa foddude yimɓe on teddini kam on darima mi weltima on Allah jarama bandiraɓe on jarama. Voilà, merci beaucoup. C'était donc. Joni noon yonti mi rutto Dakaru hakke yontere mboɗo ɗo e nder Matam kono on teddini teddi weli yooɗi feewi on kolli kam ɓe tolnimi e mon ko ɗin jilli wona e am faade mon yidde ɓamtare mon e ɓural mon yidde ɓamtare Fouta e ɓamtare Sénégal on
on mbaɗi ko hay goto waɗani on darima darde yodde gande kala komi waɗanani on tawat komi wawa hay somi wawama mi etto mboɗo yiɗi ɗo e duuɓi ɗiɗi duuɓi tati kala garɗo Matam ma andu ari e leydi teero mawgu par ce que hunde fof ma won ɗo ma ndema ka yaaru yeeso ma jangde nde yaaru yeeso ma awo yaaru yeeso ma gaynaka ka yaaru yeeso rewɓe ɓe daña ɓamtare debbo woni ɓamtare leñol ɓamtare rewɓe woni ɓamtare galle ɗum noon gande mboɗo rutto e belamma so Allah jaaɓi komi gartowo ɗo inogirde kadi ko fuɗɗa ko yo Allah ɓeydu ɓamtare Sénégal yo Allah wallu gande mi weltima no feewi responsable uji mon noon tinnima kamɓe fof darde mabɓe yooɗi feewi mi wino hande mi limata sabu enen fof eɗen gandi hol wonɓe ɗo responsable uji ɗo e commune o Matam kamɓe fof kono ɗo e département o e ɗo e région o fof guila e Boseya hay Guénal hay Damga jeeri mum e waalo mum onon fof on darima Allah jarama on jarama Allah jarama on jarama ko konngoli Macky Sall faade fuutankoɓe o holliri kadi wonde waɗi fodore ɗo e duuɓi ɗiɗi ma o gollo ha no hannirta ni ɗum noon eɗen keddi tan ha joni wonde ɓinguel morowo ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr e ko jagoɗo kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe mbaɗi noɓe kewi wadde kala subaka so hoccodirde e ɓesgu leydi ndi ɓe gandi ɗumen ko fate mboros coronavirus o to yarata nder leydi he ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ko ujunere temedde nayyi e nogas e jeenayo neɗɗo woni holkisanoɓe e nder holkiso he noon capantato e jeenayo tawama e jaati ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi so ɓetama to banggue pourcentage ene holliri tigui e nder temedere kala hen ɗiɗo piccal capantati e goho ko fiɗaɓe soynira ɓen noon hen sappo e jeenayyi ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o sappo e nayyi heddiɓeɓe kala ko cas communautaire woni hay goto mumen anda to ƴetti rafi o e nder ɓe cellaɗo ɓe capantato e jeenayo kepti cellal mumen ha no hannirta ni jeeɗiɗo ene tampi sanne ma balliteɗo banggue fofago tugui hanki noon faade hande hay goto ala mo rafi o yooɓi nder leydi Sénégal tugui ko mboroso naati faade oɗo saaha joni dendagal winditiɓe doggol coronavirus ɓe jettima capanɗe nayyi e ɗiɗi ujunere ne fawi temedde nayyi capantato e jeeɗiɗo e nder ɓen noon hen capanɗe nayyi ujunere e temedde jeenayyi e sappo e nayyi o kepti cellal mumen ha no hannirta ni ujunere e temedere capanɗe joyi e jeetato kawrela diala ñalawma hande o ko hedde juuɗe safroɓe wonduɓe e mboros coronavirus e nder jokli leydi Sénégal kala koɓe temedde tati e capanɗe jeegomo e yimɓe nayo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yanamar ko catala witeɗo noon ardi catal ngal ko biteɗo Alioune Sané wondude e Fadela Baro ɓe kolliri noon wonde ñalawma altine hande o ɓe poti fottidno kadi fonno fottidde e catal tawa ko witeɓe Fouta Tampi e gardugol Fatoumata Ndiaye pottidal ngal noon ngal waɗata koto wite quartier général mo yanamar ɓe kolliri noon maɓe mbaddu ko wite conférence de presse kamɓe catiɗe ɗiɗi kala maɓe mbaw kadi ƴettude peeje e peccor noɓe poti gollorade e balle paade ɗe e nder jokli leydi Sénégal kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Bambali noon ko wuro to Sadio Mané jeeya wuro Sadio Mané to mbotu makko dasa to kanko Sadio Mané noon ko petto fuggo koyngel ganamo leydi Sénégal kanko Sadio Mané o mahim toon hôpital Patam Lemijo ene wayi noon oɗo saaha joni hôpital o golle mum gasi ha laaɓi on hôpital noon o diidono walla golle makko puɗɗono ko guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayi woni 2019 e oɗo saaha hande mo kalten golle ɗe gasi ha laaɓi ɓe kolliri noon dendagal ko fera hen tawa ko halisamo kanko Sadio Mané mo firi hen ko temedde tati e capanɗe joyyi million tawa ko franc CFA golle ɗe gasi ha laaɓi ɗum noon woni beelamma mawɗo no fewi wonande dendagal jeeyaɓe Bambali e guure taari ɗum kala saabu ɓe kolliri e kala saaha so tawi ɓe keeɓinomo cellani maɓe donɗoɓe cellani mumɓe ɓe nawa ɗumen ha to Ziguinchor hebdeɓe hôpital Patam Lemijo baɗi ni noon tawa kadi ko ɓiɗɗo leydi ndi waɗiniɓe ko beelamma mawɗo wonaniɓe ɗum noon en donima enen kala Sadio Mané e dendagal gollotoɓe golle payidinde baɗi ni kala faade e wuuro men eɗen mbiya yo Allah
sellin dole Allah hebbina wal mabbe ha joni kabaruji men e demgal pulaar to leydi Sénégal ha joni laabi leydi Sénégal enen jokki ha joni yobade pittali yimbe nyande aljuma be nuddo o non hollirama tigi ko accident musdo wanno to wuro nokkuto wite kusanara tawe ndara région mo Tamba wadino maybe dido e barmube e wodbe altine hande o non bila maybe be beydima sabu goto e gañinobe wasi fittade mum tawto yino tigi tawto yidi do sankinobe be o do saha joni bila woni maybe tato accident o non hollirama tigi camion malinabe kanyum tigi filmodirno e moto jakarta goto ko duma sabi wana accident ha joni ko leydi Mauritanie keddo non leydi Sénégal keddo den hono no birune ne gaddini kabaruji men e ndara leydi Sénégal non e événement ji bannodi gila 1989 taw ko événement ji bannodi hakkunde leydi Mauritanie e leydi Sénégal wadino doga moltu yen walla biya réfugié ji ittabe e cuudi men didda patini auto bangue non fodde capande jeegoma ujunere taw ko Mauritanabe kettina auto bangue ndar leydi Sénégal kaldigal non wadino hakkunde Mauritanabe e Sénégal e fedde witede HCR woni commissariat pour les réfugiés halfinabe ko faate doga moltu en e ndar ngal kaldigal non koko fatino kay e ko wite retour volontaire wonande kay ben yidbe artude taw kadi ko edo pewala artude e welabe artude ndara leydi men caggal ga o retour volontaire non seskama tigi e recensement cakirnodo wadde on recensement wanno ko 2018 non holliron ha folirino tigi wonde sappo nay ujunere e temedere sappo nay o neddo taw ko réfugié woni 14114 réfugié Mauritanie ne keddi ha joni ndar leydi Sénégal yoga mabben tawe gure tawtede lapol palol dande mayo yoga mabben tawe tigi ha indira leydi he kala bena réfugié ji non tawtebe hen be kolori tigi e odo saha joni ko be portude plainte laamu leydi Sénégal be porti dumen plainte on plainte non be jojjinoy dum ko yeso tribunal duma CEDEAO on a plainte non ko holir tigi wonde kay laamu leydi Sénégal yabbi haggeji mabbe yabbi hagge réfugié ji yabbi haggeji mabbe sabu kay holiri laamu leydi Sénégal salima rokkude be kayitaji gilay kayitaji jibinande ha ko wite tigi ha ko wite kayitaji jibinande ha ko wite titre de séjour kala dum non be ben poti heb ko liri tigi e be poti em jogi hagge hebde ko wite nationalité kon non laamu leydi Sénégal dawibe dum non be porti duma plainte e be namdi kadi de laamu ngu yobata be fodde 10 milliards taw ko francs CFA dum non kay ko ciagande laamu ngu yabuno haggeji mabbe woni haggeji mabbe kambe réfugié ji leydi Mauritanie tawtebe ndra leydi Sénégal ha joni kabaruji men e demgal pulaar seno mimato leydi Sénégal ko to leydi Mali paadena dadibe leydi France be hinde barkhan tawtebe ndar leydi Mali be koliri tigi wonde jango wari warto woni kamikaze wadama tigi e konin kobe mabbe wadama konin kobe mabbe taw kadi ko pelle sebitibe tawtebe ndar leydi kanyena badi ngun jango altine hande o ngun jango don biden ko wari warto woni kamikaze taw kadi ko wella baddo bomboje ha heewi ko on wella tufa on nawa tigi ko to bangef gawo e balnge gawo hollirama non nga jango wari warto ngo militaire uji tati farisanabe mbawi barmude hen kambe wari warto be non ko hen be mbasi pitali mabbe be koliri non ngudona jango wadi ko ndara wuro witengo gosi e ndara legal bitengal kay guram waddani dispensaire an Marie Salamone mo militaire uji tati barmube hen farisanabe non ko don ko hélicoptère wala bien ko lana diwo ko arani bi don nayi ko buri yawde e yaacade e mbadi évacuation ha joni ko leydi Sénégal keddoren colonel Sadio Camara ko jagodo leydi di kalfinade ko faate gede ko faten denka e kisar woni ministre de la défense holirama tigi mo bismillah kankone to Moscou lamorgo leydi Russie tawtor yede kay sommet bato jeede bi wol ko faade lawol paix et sécurité mondiale ko gila nyande talata sappo jeegom lewru juin ambassadeur jodini do leydi Russie e dara le jodini do leydi Russie dar leydi Mali werno mo kayit makko invitation wonde kay mo bisma tawtorede ngudana bato wado nguto Moscou lamorgo leydi Mali la Moscou lamorgo leydi Russie ko fati kay e paix et sécurité mon tigi no deyre juuminde woni e ndara windere hakala kabaruji men demgal pulaar to leydi Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo ko ben wonde horji leydi ndi gonnodo hande fodde duubi sappo caggal leydi to la he gartudo nyande alkamisa bini do e ndar Abidjan lamorgo leydi mudum kanko Laurent Gbagbo altine hande o non dawri tigi ko serde jom suudu makko woni tigi bitedo Simona Gbagbo on namdi ma cergal hakkunde mabbe e gon holliri kay goto hujjikinto makko woni avocat makko kanyum tigi bayini khabaru
Pulaar o holliri tigi altine hande o Laurent Gbagbo yehi tigi ha to tribunal to joguiɗo kay juge kalfineɗo ko fate cerle o jogini kayitaji makko e hollirde e oɗo saaha joni o yiiɗi ko yafunirde ha laaɓa e oɗona biyeteɗo Simon EVT Gbagbo wonno joom suudu makko mo resdirno guila 1989 Simon Gbagbo noon joom suudu makko ne jeeya tigui e yimɓe taw kadi ko jeeya jaale tambinoɓe walla tafnoɓe kaɗo landa Laurent Gbagbo wiyete ka FPI ha joni noon kabaruji men ɗemgal Pulaar koto leydi Tchad uddirten kabaruji men to leydi Tchad noon subaka altine hande nogas go lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi nogas go ko rewɓe hewɓe tawateɓe nder leydi Tchad kaɓɓi guudi mumen ha tiiɗi kaɓɓi paɗi mumen mbaɗi seppu men molantengo Allah jaɓani tigui ha to yesso tribunal mo ñamena lamorgo leydi ndi mbaɗi toon diño men oye moɓodiral men hollirde kay jiiɗi kay oɗo saaha joni ko yo ko fate violence batteɗo rewɓe yo dokko ha laaɓa ɓe jiiɗi tigui ko yo laamu ngu yo hakkillaji justice o wonde mabɓe ɓe keeɓa haqqe mabɓe ha timma ɓe natta torlede kala saaha musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehili moon Ghali Abouba to karallagal ɗo ko mbiñi men Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on